أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف. وسلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mon, eɗen njannga Lahdari. Faslun, o wi keerol, la yahillu, dagantaako, li gayril mutawaddi'i, neɗɗo mo salligaaki, salatun, juulde. Neɗɗo sa salligaaki, juulde dagantaako ma. Sa juuli a salligaaki, a waɗi ko harmi. Wala tawafun, a wanngotaako suudu Kaaba. A wanngiima suudu Kaaba, a salligaaki, a woofi Allah. Wala massu nuskhatil Qur'ani, a memata denndaangal kaamilu Qur'aana. Qur'aana kiɓɓuɗo gila Baqara haa bi Rabbin Naasi, a aldaa e salliga, a memata. Wala massu, wona memde, nuskhatil Qur'ani, denndaangal kaamilu Qur'aana al azimi, mawɗo o. Wala jildiha, oto memir ŋaro ngo, woni nguru ngu. La biyadihi, a memirta ɗum junngo maaɗa. Wala bi udin, a memirta ɗum loocol. A ƴettata loocol, mbiya aɗa fawa heen, aɗa jannga, aɗa jooforo binndi ɗi. So fayiima e dow Qur'aana he tawa alaa salligi, a winndante bakkaat. Wa nahwihi, e ko nande e muɗum. Illal juz'a minha, sana yoga e Qur'aana. Ƴettuɗa juzu amma, baasi alaa heen. Juzu sabbi, baasi alaa heen. Juzu Yasin, baasi alaa heen. Illal juz'a minha, sana juzu e Qur'aana, yoga e Qur'aana. Al muta'allama fihi, janngirteeɗo, ka almuudo, ka janngiroowo Qur'aana o. Ƴettuɗa juzu sabbi ma walla juzu amma ma walla juzu Yasin tawa aldaa e salligi, baasi alaa heen. Wala massu, sellata memde, lawhil Qur'aani, alluwal Qur'aana, al azimi, teddungal, ala gayril wudu'i, tawa aldaa e salligi. A aldaa e salligi, alluwal ne winnda, Qur'aana ne winnda heen. A memata alluwal ngal, illa li muta'allimin fihi, sana almuudo janngoowo o, oɗo ko almuudo. Kanko janngirta alluwal ngal, ne dagoyo mem alluwal ngal hay sinno aldaa e salligi. Aw muallimin ma walla ceernaajo, yusahhihu, caatoowo alluwal ngal, oɗo ko ceernaajo kañum saatata alluwal ngal, ne dagi yo mem alluwal ngal hay sinno aldaa e salligi. Haala dariima ɗo. Wassabiyu, cukalel, honno mbaddeten e sukaaɓe? Sukaaɓe ɓe ne mema Qur'aan. Fi massil Qur'aani, memgol Qur'aana, kal kabiri, kanngel e mawɗo fof ko gootum. Cukalel ne woto mem Qur'aana, sana taw ene salligi. Woto jaɓen cukalel mem Qur'aana. So cukalel memi Qur'aana, cukalel alaa bakkaat, winndantaake bakkaat, holno watte? O wi wal ismu, bakkaat gonɗo heen so cukalel memi Qur'aana, alaa munaawilihi lahu, dokkuɗo mo Qur'aana o, ko o winndante bakkaat o. Haala dariima ɗon. Wa man salla, juulɗuɗo, bi gayri wudu'in, aldaa e sallige, amidan, ne woni teyɗo, fa huwa kafirun, ko keefeero, wal iyazu billahi. Oɗo o salliginaaki, sallifana yonan, ko ɓe juulirta ko yo fawto mo. O salligtaako, o daro tan o juula. Alaa sora yono, o daro tan o juula tawa o salligtaako. Oɗo ko keefeero, nde wonnoo sa juulde aldaa e salligi, juulde ma sellaani. Oɗo wonti ko wondi ko juulaani. Neɗɗo noon so juulaani wonata ko keefeero. Wa man salla, on juulduɗo, bi gayri wudu'in, ko aldaa e sallige, amidan, ne woni teyɗo. Sallifana yoni, o salligaaki, o daro tan o turo, o tukkito, o wiya mi juuli. Ko yo fawto mo tan. Amidan, omo woni teyɗo. Fa huwa kafirun, on ko keefeero. Wal iyazu billahi, eɗen mooli Allah. Kaaɗe ɗon. Faslun, keerol, la yahillu, dagantaako, li gayril mutawaddi'i, neɗɗo mo salligaaki, dagantaako mo salatun, njuulu, wala dawafun, wona wanngaade Kaaba, wala massu, wona memde, nuskhatil Qur'aani, denndaangal Qur'aana al azimi, mawɗo o, o memirta ɗum tawa o salligaaki, wala jildiha, o memata ŋaro ngo tawa o salligaaki, la biyadihi, o memirta ɗum junngo makko, wala bi udin, o memirta ɗum loocol, o fawata heen leggal, wa nahwi, e ko nande e muɗum, illal juz'a minha, sana yoga e Qur'aana, al muta'allama fihi, janngateeɗo e muɗum, on baasi alaa heen. Wala sellata massu lawhil Qur'ani, memde hay alluwal Qur'ana al azimi mawɗo o, ala ghayril wudu'i, tawa alda e sallige, illa li muta'allimin fihi, sana janngowo heen o, aw muallimin ma walla ceernaajo, yusahihu, caatoowo alluwal ngal, haala dariima ɗoon. Wassabiyu, cukalel tokosel, fi massil Qur'ani, so memi Qur'ana, kal kabiri, way kono mawɗo ni, en haɗa cukalel yo mem Qur'ana. So haɗaama yo ngel mem Qur'ana, so ngel memi Qur'ana, cukalel ala bakkat, windantaake bakkat, wal ismu, bakkat o, ala munawilihi lahu, beɗɗo mo Qur'ana o, jaɓɗo o mema Qur'ana o, ko on windante bakkat. Wa man salla, on julduɗo, bi ghayri wudu'in, ko alda e sallige, waktu yonan tan o daro o juula tawa salligtaako. Amidan, omo woni teyɗo, fa huwa kafirun, ko kefeero, wal iyazu billahi, eɗen mooli.